محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله تن وني قلما min ko Ousmane Sow mbeytemi ko min woni chef antenne régional Sodaguiri Kolda e hande ko jam tan adduna men ɗo ko wadde formé membre uji coopérative nafoore ndema e banggal demal maaro hono maaro remirte ko ɗum addunoɗo amen hande eyyi formation hen mbawi wiide rewi lawol saabu yimɓe ɓe gari d' abord e keewal men hen jetta mais aussi ɓe kolliri wonde heeɓe demal maaro par ce que komin kaaliɗo ko foof ɓe paami ɗum guilono farango suɓorte saabu min kolli ɗumen wonde ɗo e Médina Gounass ɓuuro hen hewde ko maaro dow maaro jeeri remeteɗo on neɗɗo suɓorto parcelle o hindi awdi foti ɗon aw homo variété foti ɗon awde e variété o foof ko honomo mawnirta gila awre nde ha coñal ko huɗum heeɗe caɗele remoɓe ɓurata dañde te banggal demal maaro ɓe kolliri wonde e ɗer caɗele hene jeeya ñabbuli maaro e kulle ñamatɗe maaro ɗe jakkoje ɗe maaro ɗe hono yimɓe kaɓortoɗen kulle ɗum foof yimɓe jewti hen ko woni aussi ɓuure demal maaro yimɓe kaali ɗum wonde jamanu o gonɗen joni ko maaro wuura eyyi kono haɗi joni neɗɗo rema ha ɗumina tawa dañani haydara walla neɗɗo daña seeɗa ɗum foof yimɓe min jewtide hen hamin pahamidiri hen ha ɓe gandi ko ɗum woni sababu o eyyi mi tan koɓe kaali koko woodi komin tawi ɗumen e gollal saabu sa nani heeɓe kaala tan ganda ɓe ko remoɓe maaro tigui ko yimɓe remoɓe maaro anduɓe maaro maintenant tan no waɗi caɗele en ganduɗa heeɗe ɗo ñande goo hande cohla engrais go'o tawa mbo ala ɗo ɗiɗi walla tawa mbo hoodi kono mbo saɗi a watama hebde ɗiɗi également produit o mo ganduɗa joni kambo haɓato huuɗo bonko ko walla kambo haɓato ñabbuli ɗi walla kambo haɓato kuule gaddaɗi ñabbuli ɗi tawa heɓatama walla tawa mbo saɗi ɗum foof yimɓe jewti hen walla des fois aussi ndema maaro ma ko mawna ha waɗa yakar hunde toɓɓo go darto yoɗo jontiɗi walla jonti tati tawa toɓani maaro ko wata ɗum foof yimɓe jewti hen ha pahamidiri hen ha aussi tottiri hen peeje ɗe ganduɗa so mbaɗama ɗi ñabbuli eɗen caɗele foof gussoto ɗum taki min mbi aussi ko hina moƴƴi e formation garoyo e yimɓe keplo e hono engrais o mo ganduɗa ko engrais naturel e herbicide mo ganduɗa mo naturel fewnirte tawa ɗum hina moƴƴe yimɓe he moƴƴe cellal yimɓe mais aussi tawa ustat dépasse o par ce que tawi joni an hoorema herbicide o engrais ma o an fewnantomo hoorema ɗum no ustat dépasse o mo mbatta mais également ɗum ɓuuri aussi e cellal ma saabu a dañat maaro ko ganduɗa ko maaro de qualité tawa aussi ko maaro ko heew merci beaucoup eɗen namdodirema fof ko woni sababu hande mbaɗɗon ɗo e wuuro he tawi ko ɗo e commune Médina Seydi Diallo eyi on salminama on salminama on weltanama no fewi wona siwi on salminama no fota on weltanama andi eɗen jogui ɗo fedde nde wiyete ko coopérative nafoore ndema ko ceerno meɗen mo ceerno Amadou Baro Ba mo ceerno men ceerno Abdoul Aziz kanko ardi fedde nde noon coopérative o kanko ardi coopérative o noon fandare muɗum ko demal jande pinal awo gaynaka ɗum ɗo woni fandare makko demal noon sen wi demal ko ma tawa eɗen jangguine ko holno remirte so jangguinaka ko holno remirte en wawata yaadude ɗum noon ko ɗum coopérative o yiilo walloɓe mo gollodira noon e pelle hewɗe ko wayno Sodaguiri Sonacos Padaer e bange
bange jande pular alphabétisation fof himo waɗa e muɗum ɗo noon e fedde nde coopérative nafoore ndema ɗaɓɓiri Sodagri formation nde wonno kanko ceerno o yiɗi commune ji ɗi arti remugol maaro kadi wona remirede ni wona heɓirede ala ka heɓade fayda donc ka o miiji tan ma ɗaɓɓa anduɓe ɗum ara haalana en ko honno ɗum gollirte o haaldi noon e Sodagri ha ɓe noddi so o haaldi e so e ko annduɗa ko so kanko en responsable kala remoɓe maaro e nder région Kolda on ari ɗo hannde ɗeɗo golle ɗum adi ɗum ɗo eyyi fandare nde dañama heblongo kadi moƴƴi nde fandirta moƴƴi e commune ji 7 woni e nder coopérative o e nder département ji ɗiɗi département Vélingara e département Kolda Allah waɗi kadi formation o Allah waɗi kadi formation o e commune ji fodde 4 ari kadi département ji ɗiɗi fof ɗi ari par ce que commune goto ko nder département Kolda woni o ari tawtorede ɗum an holliri wondema fandare nde ɗaɓɓete ko ɗaɓɓano ko heeɓima hen eyyi no serti honɗum sendi ɗum noon enen en yahay tan tawe neɗɗo no yeeya produit ji sooden en tawa tan neɗɗo no yaha tan ɗaɓɓa awdi baɗa kono noon ɓe andini en saɗa faala heɓde rendement ko ma ɗaɓɓa awdi moƴƴiri ɓe haalani en kadi awdi ndi honno heɓorta ɓe wi kadi saɗa faala pompude ha rewa laawol rew e base mo laamu ngun waɗi o mo annduɗa bitiki muɗum no ñawda si o bonni golle ɗen haɗa wawi haldude e makko on sa gollide e muɗum no wawi yaade kono sa hawri e goɗɗon joguiɗa carte muɗum tan no yeeya hunde a soodi si golle boni ɗum ɗumanade o wi ɗum noon ɓe ɓuuri yidde kamɓe tawi ɗen yiiɗi golle ɗen yaaha ko yen terto soodugol ko heɓɓi adduɗo wo ina makko ɗum ɗo par ce que ɗum ko commerce tan ɗum commerce on tigi woodi nunɗuɓe woodi ɓe nunɗani eyyi ɗo kam yettore wodani Allah e hoorejo o ceerno Amadou Baro o ceerno meɗen ceerno Abdoul o fandare makko o addi o haalani min Mamadou Saydou Diallo hoɗɗo lega Ramtoulaye min sakiti haala ka Alaji Basiru Ɓan haali ɗum Daka FM o haalti o wakkilike o haali e message hewɗi ɗi message kadi yawti ɗum ɓuri hebbide yimɓe ɓe heddi noon yimɓe ɓen ko ñagotomi ɓe wona kamɓe ɗaɓɓi gandal ngal ko coopérative nafoore ndema yiiɗi yo commune on hetto yo département on hetto yo région on hetto yo leydi ndi fof hetto yiili ɗum ɗo ha heeɓi Allah waɗi ɓe ari ɓe jooɗike koɓe haalana ko ɓuri moƴƴude ko si ndungu toɓi tan no ɓe wirani fuɗɗi a wuutu ngesa ma e gila e nduleru ndu wonɗen ɗo wuuta sunnita ha moƴƴa fadoɗa toɓo si toɓo ari kadi no ɓe wiri waɗani waɗiran ha moƴƴi on suma andat honɗum woni honɗum kono sa waɗani ɗum ara ari tan a jooɗiki a hani golle maɗa bonni ko aranoɗa eyyi a hawtiran kala ɓuri moƴƴude kam yimɓe kam e no wawi wono way hayso ko 70% hutora ko haala ko wawa andude nafoore nde tawa ko arata enen tigui hay se noddani goɗɗo ene wawi jooɗade bien ko ni e ni hayɗe wawi formude hoore meɗen eyyi ɗum no woodi kadi coopérative wona ɗum woni fanare muɗum coopérative woni fandare muɗum ko demal ga terrain ga formation ji ha ga yeyete to coopérative no ɗowtay wonɓe coopérative ɗowtay yimɓeɓe gila e ruujo ha e coggu on ɓe towtay on wona wasi ko yiya ko fewani walla ala kono haysi puccuma no doga kam wigol soggugol ngol ɓeydi wallude eyyi minama o weltanama kadi e yo Allah nawru golle ɗen yesso barkilla makko Sekti Diane ɗum fof noon caggal Allah e nde muɗo Sekti Diane ko duwaw ceerno jaabi e meɗen an memminoto tan heeɓa eɗen yettamo noon eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu gurdam makko waɗanamo hen cellal e sembe
Allah junnu gurta makko wadamo cella sembe ko du'anto en ko duɗum jaapo e meɗen jaapo jiɓe fof allahumma salli ala sayyidina muhammad محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة